on jarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pilan TV hande Kolomina ɗo woni hono ɗo min goni Kolomina e ley laamu Nioro woni Kolomina na hetti banggue hirnangue e leydi meɗen ndi e ley région Nioro hakkude Kolomina kañum e Nioro du Sahel kilométre uji 22 e ɗum hetti du banggue ɓaleri Nioro woni hono ko ngoɗo wuro Kolomina hetti hande no mbiruɗen ni ɗo Kolomina ɗo min goni ana hawra alan e sappo du lewru haran woni hono ko ɗum hawrata e duuɓi ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi hijira annabijo meɗen o ana e duuɓi ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e nayyi sappo haran ñande alan ɗum hawri ɗo Kolomina woni hono ko gonɗen na ngoɗo wuro du e ley laamu Nioro o woni hono ko ngo woni e ɗum hawri ñande alan no mbiruɗen ni jeɗɗi lewru tubaku jetta ɓurde hitande ujunaji 2022 miladu Isa ɗum woni ko ɗum hawri e Kolomina woni hono ko gonɗen ko ɗum waddi en Kolomina yo kawrital manggal kawrital jokkodiral enɗam woni hono ko waɗi ɗo ɗum waddi en fa jiyen ceedoɗen hono Kolomina worri keña hono Kolomina worri hande hoɗum woni yela ɓiɓɓe Kolomina ko warata janggo e faɗɗi janggo ɗum ɗon woni hono ko waddi en ɗo bandiraɓe tedduɓe en gari e ngoɗo wuro fulɓe wuro du wuro julɓe sanne ngoɗo wuro yo wuro noon yimɓe tentiliɓe goni e muɗum ɓe gari ɗo juurade sakiraɓe maɓɓe yiidude e enɗam maɓɓe juurade hono mayɓe maɓɓe mamiraɓe maɓɓe e mawɓe maɓɓe leliɓe e ngoɗo wuro e ganale muɗum ɗum du ana e jeeya ko waddi ɓe ɗo e dow majjum fande meɗen nadde e ley alahaaliji golleji gaɗaɗi ɗo ɗi foof e ley ɗeɗo ñalaɗe min kollan on wuro Kolomina ngo tafo ƴeewe ngoɗo wuro Kolomina wale mon jambare jigaji mima kede mun sarhamme ko bala jambaro robeti ma perli do mi perlaji wonde moyen gabama sino wana jambo konni min leydi min lametake on ji wuro Kolomina ngo yo wuro noon nenno belgo yiide ceynigo sanne go yimɓe muɗum du jaahi fa sanne sa a wi wuro Kolomina wajibi kana ƴeewa tariki wuro Kolomina ɓe kolli men ɗo tata Elhaji Sekou Oumarou kañum e Alpha Oumar Ceerno Bayla kañum en gonnono e ley ngoɗo wuro kañum en joƴƴini ngoɗo wuro fay so tawanoma nde ɓe gari nde wonɓe ɓe tawnoɓe hono banggal pulaku o ka kamɓe joƴƴini ɗum e ley ngoɗo wuro ƴeewenna batte Alhaji Sekou Oumarou e Alpha Oumar Ceerno Bayla tata Sekou Oumarou anni miside Sekou Oumarou anni ndeɗo miside nde jeetonna ɗo nde miside nde Sekou Oumarou diidinde ɗon jaati woni hono ɗo juulanno bangge tata ɗo jaati miside nde woni hay ƴeewenna tata o kañum e miside nde e nokku galle makko o jaati ɗon woni suudu madrasi maɓɓe hande ƴeewenna ɗum ɗo
ko jokki ɗum fa hande e ley ngoɗo wuro caggal en ji Tata Sékou Oumarou kañum Alpha Oumar Ceerno Bayla hono jaatiɓe gardi ɗo hono koɓe ngari ɗo ko hono ɓe gaɗi en landodiri e amiri wuro ngo amiri wuro ngo yo gorko mawɗo mo duuɓi fa heewi haala newanakimo kanko amiri o keƴaɗo makko haalani en seeɗa fande maɓɓe tottude konngol ngol almami wuro ngo seeɗa woni ko amiri o haalani a Allah e keewal duuɓi makko ɗo yetti hande ɗo haala newanaki o ka won kalɗo bange makko seeɗa tan ɓe totti konngol ngol almami ngendi ni kañum woni pellaniɗo en tarikiji ngoɗo wuro keɗoɗen na seeɗa e almami o keɗoɗen na seeɗa e ko heewi ko jogii nafa bangal almami ngoɗo wuro Kolomina biyeteɗo Salif Mamoudou Sy woni ko wiyete keɗoɗen no oɗo gorko mawɗo duuɓi capanɗe jeɗɗi e pawɗe kalanɗo en tariki no ndiɗo ngendi no ngoɗo wuro joɗori iwde e Sékou Oumarou fa warde ɗo gonɗen na hande bisimilla keɗoɗen namo Kolomina ko jooɗi e hande ma won 120 en wonnoɗo ko seɓɓe e bamarankoɓe woni masalankoɓe mais seɓɓe ɓe ko jaari so masalankoɓe ɓe ko kulubele ɓe gonnoɗo hande woni ɗo ko haalpulaar en ɓolɓe fof ko haalpulaar en ceɗɗo ala ɗo masalanke fof ala ɗo hande e duuɓi haalpulaar en ko jooɗi ɗo e hande ma won duuɓi 110 eyyi misiide nde e tataka fof ko kanko fewni ɗum kanko Alaji Oumar Tall e yamirore makko kono ko almudo makko e giɗo makko e baayiɗo mo kaddi baayagol Alpha Oumar Ceerno Bayla wan ko on o neli ɗo yo ar yettina ɗo diine l'islam o sababu neledemo noon ko kamɓe kanko jorinoɗo ɗo gonnoɗo ɗo hoore o gonnoɗo ñooro mango o Mamadi Kanja on woni mawɗo on hecci gonnoɗo ɗo on jaɓi Allah e jungo Sékou Oumar o wi Sékou Oumar joni ya nel Kolomina miñam en nan toon mbiyaɓe mi jaɓi kamɓe ne ɓe jaɓ Sékou Oumar ummin toon Fuutankoɓe Alpha Oumar Ceerno Bayla arde maɓɓe ha ɗo ɓe jetti ɓe kalani gonnoɗo ɗo o wiyete ko Gueladio Dese ɓe mbimo awwa mawni gorko wi jaɓi onon yo jaɓ ɓe mbimo o jaɓi Allah ko goto ɓe mbi o jaɓi julde mbi o juuli o jaɓi askude o jaɓi o jaɓi horde o jaɓi o jaɓi hajjune woodi o jaɓi kamɓe ne mbi ɓe jaɓi nden ɓe jaɓi noon e nder ɗum Iblisa naate maɓɓe on saa rewɓe eywa wono jaranaɓe ni a resan tan ko jiɗɗa fof Alpha Oumar Ceerno Bayla no wiɓe wona noon kala joguiɗo ko ɓuuri nayo yo accu heddiɓe ɓe heddoro nayo ɗon woni ɗo hawranani ɓe pewji yoɓe janfo délégation Sékou Oumar garɗo o ɓe mbaraɓe pop ɓe kaali ɗum e ɗemgal maɓɓe babarankoje eywa won debbo noon wonno ɗo jawanɗo e nana babarankoje on haaltani ɓe haala ka ɓe mbino ko soko jamma jengi yimɓe deƴƴinima goto fof yo war koɗo jippiɗo ɗum o Alpha Oumar jippi ko lamɗo o hoore mum jamma jengi Alpha Oumar ummi ene juula darɗe mum jamma o habbiri lamɗo o addi kural naatani Alpha Oumar Ceerno Bayla on sanga kure natta ɗumen kanko no o taƴani juulu makko o timmini darde ɗimmere fitel makko wonno sere makko o balli o fawe lamɗo o won konngol wi o heeli koyɗe mum won konngol wi o warima ɗon e ɗon ɗum woni hare ummi e nder wuuro he jamma ɗum boni ɗum wuli e kedde jamma o kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla o wi ndiɓatakeji 3 faade ñoroto Sékou Oumar o fokkitan tan ha woɗɗa goɗɗo kadi fokkita ɓe fof ɓe jetti Sékou Oumar yiiɗi ne yalta jama ɗo wendogo haw hawre maɓɓe o yiiɗi tan kadi o fokkiti o fi tabalde yo konu ar Alpha Oumar Ceerno Bayla Kolomina Alpha Oumar Ceerno Bayla Kolomina fof bindi mum nan ɗo joni noon ɓe ngari woni ɓe jaɓɓiti wonnoɓe ɗo ɓe
e pooli hefereɓe ɗum diine jooɗiɗo en nam diine jooɗiɗo en nam on saha ko 1854 nden Alpha Oumar Ceerno Bayla o mahiɗo kolomina ɗo galle e jama kan jama firtiɗo ɗo en nam ko e yamirore Ceerno Muntaga Ahmadou e Cheikh Oumar Ceerno Muntaga Ahmadou Cheikh Oumar mawni Ceerno haadi gonɗo Dakar o ko on ari ɗo taw wuro ngo wi ne yiɗi firtude ko wonno hen ko watta hayre watta simon ɗum on noon ari ɗo en nam kanko e Ceerno Haadi e Ceerno Habibou Tall e fof ɓe tawdiɗo ñande hen kamɓe tata fof on saha babam wuuri kañum woni almami min darde ɓe yamirore goto fof wi goɗɗo on jaabo ngol acca e jungo Ceerno Muntaga on wi awo onon heeɓi on ɗo koko heɓno wuro mani o Fuuta ɓenne lurdini hono ɗum ɗo kono noon kele ɗum ko goto mbasitomo onen mirabu o hono makko e moƴƴude funnague ala e guure he fof ndiyeɗi wata waylo awo ngoroni ndi wata ndi yaltu boowal fof natti noon nder ndi woni nde wuro ngo felliti heeli kan ɗon jama kono kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla kanko mahi jama ka mahi galle o nde minen goni sukaɓe tatakani to gudde nde mbaɗano hen ɗo wonɓe nder ɓe tawa ne jiiya wonɓe boowal fetilaji ne coronten ne pella yimɓe caggal ɗum nden ɗo en nam ɗaati ɗor ɓe kucci Gimbanna mbaɗi Gimbanna ɓe kaɓama ɗon duuɓi balɗe jeeɗiɗi yontere ɓe kaɓe Gimbanna haɓe pooli ɗon no diine waɗa ɗon awa ko ni en nam mana woori ko ni en nam Alpha Oumar Ceerno Bayla kanko ardi ɗum ɗo fof ha diine ñiiɓi hen ha yetti ɗo o nelama hakke laabi tati Alpha Cheikh Oumar nelamo ga ɓaleeri ga andi tubakoɓe gadino jooɗade ko ɓaleeri ga lawol lana ga o yeehi toon haɓo yeede Allah hokkamo hen nasuba o foola o arda e jawdi taw on saha ko ɗo kolomina hono kolomina ala e Nioro fof ko wonɓe ɗo ɓe goni ɓe ganda martaba kolomina nde wonno hunde so hayɓi ɗum a ijji tan ɗum woodi iwɗo Dakar o ari ɗo wuro ɗo o naati e nder galle mo jiiɗa on saha damuɗe ne gonno e cuuɗi he o heltini leggal jolombani gotal o weddi e nder mobile o yonawal ngal ha Dakar o hollo e Alhaji Saynourou on saha Saynourou no wuuri yidde barkinorade nokku o e yidde hormorade nokku o kono kolominaɓe ganda ko martaba mawɗo ɓe goni ɗo e muɗum galle Cheikh Oumar e leydi Nioro sana ɗo ala hay nokku jama Cheikh Oumar sana Nioro Manggo e ɗo ala hay nokku eten e Nioro Manggo ɓe mbi ɓe meeɗi tardude gotol juulaka kolomina meeɗa tardu ko juma o mahaka o meeɗa tardu juma ɓiside Cheikh no Nioro nde ne wayni ni nde wayno ko memta piyoji ɓuttiɗi jiiɗa Nioro ɗi hono majji gonno ɗo kanko joni sa ƴeewi ko nayyi makko woni Nioro ne wayno joni sa pecci ka Nioro ka pecce nayyi kanko koko hen feccere wotere tan no ko Nioro ka ɓurdi ka mawnude eyyi piyoji Nioro e mbiyanno manda ko temedere piyo woni toon ɗo ne woɗɗani ɗon eyyi alhamdulillah rabbil alamina eɓe hen gati noon juma kaɓe mano koɓe kelno juma Cheikh Oumar kaɓe kan hoore mum ɓe pirti ɓe batti joni kaɗo mais kaɗo gonka ɗo ka sa naati nder makka an noon aka fewna ɗum ko hen jeeya immel mum galle Cheikh Oumar ɗo wonno ɗo ɓe mahi ɗon galle janguirɗo o mon ɗon dari o ɓurana tan jangguete ɗon ko ɗum fof jangguetake ɗon ay hikka gouverneur Nioro ari ha ɗo o yeehi ha toon suko goto dari janggi en o rokki ɗum ko ujunnaje ɗiɗi gouverneur Nioro gonɗo Nioro o jangde tan wonɗo ɗum ɗo fof ko ɓeyde ko diine ɗon wonno galle Cheikh Oumar eywa so ɗum ɓenni ɗiɗo duuɓi hande wona duuɓi jonɗi hande kolomina wuro ngo ko sukaɓe ladde ɓe joɓata impôt maggo fof hay goto gonɗo ɗo e wuuro he wiyata ko yo addu l'impôt kamɓe ndendinta fof ɓe joɓa ɗum fof ko ɓamtagol diine gueɗel ni hen eɓe mara jawdi fotoɓe remde ɓe kadi yo ndema janggoɓe ne jangga pular ne jangge ɗo no miijorɗa fof woɓɓe ɗo kala ko kulɗa e pular eɓe gandi eɓe ɗo wuuro ɗo awa ko heddi kone ko noon en mara jawdi mo jiiɗa ɗo kala mo jiiɗa wuuro ngo fof ko baali ɓoli rewɓe worɓe fof so ceeɗu ari ɓe coodata ko rokkala ha heeɓa ɓe ñammina darindi galle fof mo garɗa ɗo hay joni so wonano batte toɓo less likkil ngel ɗo fof ko borgoɗe goni hen ɗum kadi emin jettira ɗum Allah min komin ardiɗo enne banggal diine hay banggal ko heddi ko hay ɗum mi famɗani yettore Allah awa noon no bani adama kala ko keɓɗa yettu Allah
adi fof mbiɗa barkino Allah mi barkino kolomina fof mi meeɗa yaltu wuro ngo ɗannade yaade ƴeewoyde hunde seerenɓe leydi ndi fof alhamdulillah ene jaha min meeɗa taccubam ko yaade Congo walla Gabon walla bange goɗɗo kono kono ko fewneteno fof mi fewni hono no mbirimi on joni ni fof mi fewni mi mahiɗo gommi mi hajjoyi mi fewni fof ko dewal Allah tan hay joni torsam nani ko jama gañinomi yaade to gonanmi ha gueƴe ko mbiyami ɓe tan koɓe tinno awa gardiɗo heddota ko ɗon de andi diine ko hunde gouvernement wona goto ci gonɗo hen no dadori hen ni onon rewɓe hemɓe on ƴeewan janggon gila ɗum iwani jikkuji gujjodiran sa wonde neɗɗo moƴƴo a wonde neɗɗo kormorteɗo ha ɓoccitimama heɓani ko jogui ko a welsindima mo jiiɗa fof won gonɗo hoore mum halifa gonɗo ñooro o kanko jiimi ñooro fof kono so sago makko hay hunde banggal muskila yoɓata yetto toon fof yo haaɗe gure he kala ko jiiɓi ko yo wonɓe gaɓe gaynu ha laaɓa hoko waɗata ɗum rewodirde wasde yeweede ardiɓe gaɓe wonɓe gaɓe gollanta ko kanko gonɗo ñooro o fof kanko jiimi hen ɗum ɗo fof noon ko hakkille yiitata ɗum eywa kala ɓe tinno ɓe nanga hen ha tiiɗa ɗum woni ko jimmi haalande ɓe ko jokki ɗum sen iwi toon joni en paami wuro ngo no ngo jooɗori en paami targue maggo en jii wuro ngodu en jiigo en jii wuro seynigo ngoɗo wuro ko jokki ɗum en garti ɗo kase hono kamɓe jaati yimɓe waɗuɓe kawrital ngal ɓe ɗum woni hono koreji ɗum woni Ifra Ba en Bocara Alpha Ba en Ba Oumar Ba en nenno hono ɓeɗo jooɗiɓe ley ngoɗo jeeyaɓe mbiyaten e ley ngoɗo wuro nenno jooɗiɓe maɓɓe Bamako jooɗiɓe Côte d'Ivoire jooɗiɓe fa États-Unis d'Amérique hitande fuu ɓe gaɗan kawrital manggal warde e ngoɗo wuro hay hitande hikka nde ɓe gari e wuro ngo ɓe gari yiidude e sakiraɓe maɓɓe ɓe gari jokkodirde en ɗan hakkude maɓɓe ɓe gari du juurade mawɓe maɓɓe mamiraɓe maɓɓe leliɓe ley ɗeɗo guenale ɗe ƴewetenno joni guenale ɗe mamiraɓe maɓɓe illa nden faaɗo gonɗen hande mamiraɓe leliɓe ɗoɓe ɓe woni ɓe gari juurade hikka woni duuɓi tati takkodirɗi eɓe gaɗa oɗo golle ƴeewenna wakkati moɓe naati e ley guenale ɗe wakkati moɓe jooɗi seɓe gaɗa du'aw wonande mayɓe leliɓe ɗoɓe kañum e mayɓe alsilami en foof ƴeewenno ɗum ɗo
barno bayla Mamadou Birane Fall wallahi mabe mo jangardi bonnani la ilaha illallah mi demi watori mama inde manene ya dai jamanoji ya jalila jarore jalila koyi ma jaresa ama woni man tani koyi ma jaresa koyi ma caggal ɗum noon nde jalteten e leyɗe ɗo guenale en keeɓi landondirde sakiraɓe meɗen ɗiɗon goto o yoga e golloɓe radio Pinal ñorode Sahel keɗoɗen ko kamɓe ɗiɗon ɓe kaali e sen kuccitiɗo kadi TV men Pinal ko weltare mawde wonande meɗen en jetti hen Allah no fewi e nde ɗo jokkere en ɗam nde garɗen ɗo e oɗo ziar kolomina baɗateɗo ɗo kolomina no waɗa ziar ko jiidani e oɗo ziar kono oɗo ziar ko watti wadde hande duuɓi 3 e ɓiɓɓe Sinthiou Semme ene ummo nokkuji ɗi foof ina gara woni hen ummotoɓe Côte d'Ivoire woni hen ummotoɓe Bamako gara ɗo ɗum ɗo ko hunde mawde hande no aduna o wayi himmirde goto fof no yiilo hunde ni goto fof no yiilo gueɗe mum keeriɗe ni ummade arta to jeeyano ko hunde mawde no fewi kadi ɓe mbatta hen addorde e télé mabɓe woni TV Pinal ɗum ɗon ne ko hunde mawde ɗen mbiyaɓe tan ɓe jarama no fewi kadi dendagal waɗoɓe wetmaji baaɗi ni yoɓe noddu télé mabɓe o ɗum ɗo ko suwaynir Allah andi kawruto hen hitande wonde enen ɓeɗo natɓe oɗo film Allah andi hawrutoɓe hen hitande wonde ko suwaynir mawɗo yoɓe tinno e hono ɗeɗo gueɗe en beltima no fewi min jiyan nafoore mawde kay nafa yimɓe mbatti arde ha heewi yimɓe ɓe ɓoynoɓe guure mumen fof mbatti arde ɓoynoɓe caggal wuuro ngo mbatti arde min ñaagui kay guure ko mbatta ni arde ɓeydo hen eyyi guure goɗɗe ɓeydo hen taw wona wuuro ngo tan guure goɗɗe gara ɓeydo hen no mbiruɗen ni fa hande ele ngoɗo wuuro Kolomina caggal oɗo ziyara waɗama nenno ɓe juurima mayɓe ɓe duwawuji gaɗama en nani ko kanko Mamadou Diouma Ba o haali ɓe garti ele wuuro ngo ɓe joƴƴini jande sirki Qur'ana ɗum woni hono ko jangga sirki Qur'ana yo hunde mawde teddude joguide du nuygal bawgal wallude alsilami en kala sirki Qur'ana jangga ƴeewen ɗo sirki Qur'ana o jangeteɗo e caggal sirki Qur'ana o jangama ana wodi bandiraɓe meɗen fulɓe tawaɓe e ngoɗo wuuro
wondude e almami mawɗo o woni mo mbiɗenna joni kanko ɗum woni Salif Mamadou Sy kanko woni hono jertinɗo yimɓe ɓe no kaani wurrude gondal lobbal hakkunde hoddiɓe nafa coɗu enɗan mo ɓe puɗɗi algadara duuɓe kitale joni yalla ɓe jokkito oɗo golle ko jokki ɗum sakike meɗen Bokary Alpha Ba o jertini jama o wiide yimɓe ɓe tinno ndento e toñange yo hunde noon bonde yo hunde noon du waddore fitina fa gondal lobbal ngal heddo kana yimɓe ɓe ndento e toñange keɗoɗen na koɓe kaali woni caggal sirki o janggama haala hono mun ala haala hono mun ala message mi jaati mo jinmi wadde o ko message uji ɗiɗi jinmi wadde message goto o ko faade e wuro ngo pikanuɓe ko faade e ñooro fof e message goɗɗo o ko haalde vraiment e ko kaalata ko amin belti weltare diwtude faade ɓiɓɓe wuro ngo jooɗi yankoɓe gila e sincunkoɓe ha e sarankoɓe e kadi miɗen jiiɗi ɓe paama ɓe jooɗanaki e wuro ngo koye maɓɓe ɓe lomti ko minenne wonɓe nokkuji ɓe minenne kadi wonɓe nokkuji ɓe min lomti ko onon to min goni to ko enen fof goni gootum min jawanani moon hay seeɗa sinno o ngalano ɗo hande min gartata sinno min ngalano ɗo hande sinno o ngalano ɗo jiɗmi wiide hande min mbawa artude hayso min jiiɗino arde wuro ngo min monittako so min ngari ɗo enam soko min tawani ɗo yimɓe wadde onon ko minen lomti ɗon min calmini moon e salminago manggo e kadi yimɓe amen bandiraɓe arɓe ɗoɓe amin beltaniɓe sukaɓe hewɓe ngari e nokku o ɓe meeɗa yi nokku o e ala foof ko waɗi ɗum kadi wonko fuɗɗa alhamdoulillahi waɗino waktu goɗɗo e nder Sinthiou hay goto jiyowo hay bindol gotol e arab ala saga koye jannguɗo Qur'an so woodi so wona bawmar hande ɓe keewi ha wawa haalade wonko waɗa tigi e ko wona ɗum ko almameɓe ñooro almami kolomina hande ko haalande mon oɗon poti haalde wonko coynotoɗa gila yottakima sa soynimo ɗum sa huli noon wata jooɗo tan deƴƴa hare ɓurde mawnude fof ko hare ɗemgal onon almameɓe ñooroɓe an almami kolomina o kaale wonko jiya toon wonko nana toon ko jiya toon ko nana toon ko ene hulɓini de mi suusa haalde ha labta mais miɗa andi a faami donc kaale ɗum e kutbaji kaale ɗum e banggueji ɗi fof ndenti noon sukaɓe men kala ko ɓurti moƴƴani gone julɓe juulon mbawon haaldude e bandiraɓe mon mbawon famodirde e bandiraɓe mon mbawa gollidde e yumma e bamma kono kala nde diina ma serduma e yumma e bamma rutti to caggal kala nde diina ma serduma yimɓeɓe jibdinaɗa mawniɗɗa naywiɗɗa ɓurti eɗen poti yettude Allah jotten jinnaɓe men wawɓe jibinde men tawaɗen e l'islam wona hunde newade sa yi hande wona hunde newinde sa yi hande enen eɗen e l'islam goto foof ene sikka kay wonko waɗani hoore mum de kono wonko Allah waɗani ɗum kono jinnaɓe mum kadi wonko mbaɗani ɗum jibinede e l'islam o wadde mbatten hakkillaji men e l'islam mbatten hakkillaji men Mouhammadou no wornoni ko hakkilante mbatten hakkillaji men Saykou Oumar en e Ousmane Danfodio en no mbaynoni soɓe nelino neɗɗo ɓe mbinoma ya nokku manejo sa yeehi ɓe noddite ɓe mbima ya ardin hakkille ya waɗ gorago ya ardin hakkille ya waɗ gorago ɓe kalama ɗum laabi tati jaaha kala ko mbiɗa aɗa waɗa sa miccitima gorago hokkatama ko jambaragal sa miccitima hakkille o daña ko artirema on ko message mo jinmi wadde kala ɓi ñoranke gonɗo e leydi ndi yo rento e ɗiɗo hareji e ɗiɗo boneji gonɗi ɗo ɗi yo yimɓeɓe kalana yo pammine goto foof yo artir hakkille mum ko message goto message goɗɗo ɓuuri bonde leydi fof ko toñangue ndentuɗe toñangue ngue onon almameɓe onon jowureɓe mballe toñateɓe ɓe mballe miskineɓe wata gacce toñangue heewa e leydi so toñangue heewi leydi ne adda balaw so toñangue heewi leydi ina adda balaw
balawuji kewɗi no goodi minen ɗen goddiɗo yimɓe ɓe gandi min gondi ko duwar min gondi nokkuji goɗɗinde toñangueji ɗi kewi nde caggal mum ko balawuji ngari ɗin balawuji noon kaale wata deƴƴe soko deƴƴi tan yaata par ce que so neɗɗo ɓooyi toñede tan anda ko waɗata hande mi teskitima yimɓe woɓɓe ñallan woytanade amen ɓe ndema guese mabɓe ɓe gayna soɓe ndemi guese mabɓe ɓe gayni nayi ñama ha laaɓa cer ɗo wullite ala so onon almameɓe ɓe on kalanama on kalata hen hay hunde jowuro haalata conseil haalata hay goto haalata ko balaw wata jaaɓe joomen jawɗele cooro ene bonnana miskineɓe ɓe ngala hakkillaji wawde fewjude peeje noɓe keɓtiri fodde mabɓe ononne kadi on ballataɓe wata jaaɓe ɗum mi yiiɗa wiide ko defo almameɓe kono woɗɗani ɗon ɗum tinnoɗe e ɗumen nam son tinnaki ɗum ene wawi addoyde hundeji kewɗi minen komin joomen nayi min ñalla yobde kaaliseje golle puyɗeje e guese tawa wona fulɓe donc enen no fulɓe noon eɗen jogui oɗo probléme donc tinnoɗe hen wata goto jaɓɓa toonji hay goto soka joom nayi o so bonni guesa neɗɗo yo tinno hayso almameɓe tinnaki kañum yo tinno yo ya daña ko waɗi wasa accude jomum tan ko miskina Allah ene laaɗa mum ala hirani ala bottari guesa mum ñaame ha laaɓa jooɗo ala hay hunde on jarama noon kamɓe ɓeeɗo ɓe barkino mana leñol ngol fof ɓe nduwono leñol ngol fof ɓe nduwono julɓe kala eɗen mbiya tan sa tawi hunde moƴƴere ne fewna a tawi teddugal a tawi hurum e hoorema won dokkuɗoma ɗum de annene noon kannoɗa ko dadade ɓeyda hurum on e teddugal ngal no ko noon kanɗa wadde noon enen wonɓe hen hannde mawɓe ɓe ɓen kay hankkadine alhamdulillahi rabbil alamin kono fewneteno fof ɓe pewni hankkadin ko ɓiɓɓe e taaniraɓe ɓen mawɓe ɓe hankkadine koko gandu goto wino ko min kulli ma naral fata qad niltuhu wal mar'u yabqa ba'dahu husnun natha ko ɗum ɗo woni mawɓe ko e oɗo place ko e oɗo place ɓe goni andi natha nuno ardo suunu o rewa hen walla sana suunu o ardo nuno sakkito fo wonko firti e natha o ne wona haala moƴƴa ene wona ko moƴƴani sana o ko haala moƴƴa tan ɗum woni ko gandu oɗo haali e ngol ɗo beytuwol neɗɗo sa ronkani yo haala moƴƴa heddo caggal ma wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a ɗum noon ko tinnare watta ɗum ko ɗum haalde caggal ma e gandu goɗɗo wi wona gandu kam ko sitte siwo rawo en o wi falaw annama as'a li adna ma'isatin kafani walam atlub qalilum min almali walakinnama as'a li majdin mu'athalin wa qad yudriku almajda almu'athala amthali وما المرء ما دامت هساسة نفسه بمدرك أطراف الخلوب ولا آلي أنكو أدوكو إمرul قيس يمي ko jahili kono ko haqiqa ngati a saaƴi hay qur'an o sa yi mo faccire ene fire koye konguɗi maɓɓe kamɓe ɓeeɗo ɓe juulatano koratano kono eɓe nangue hurum maɓɓe eɓe nangue teddugal maɓɓe koɓe kalata ko waɗa defte ene jangge sa ligguey ala toon juulu ala toon hay hunde ala e majje so wona haalaji timmuɗi ɗum woni almudo fof almudo sa ronkani e rewe majje ganda no moƴƴinirɗa
ko keɓɗa ko ko keɓɗa ko o wi kanko oɗo oɓe oɗo ganɗo wi sinno ko yahanno e mum ko ƴeewata ko ko yahanno e mun e dow leydi Allah he ko koko ɓuri famɗude e nguura ko ɓurno famɗude nguura kafani o wi ɗum heƴannoma ko heeɓi ko heƴannoma haw nguura tan ko yoni ko jogi kono yonamo kono o wi wana noon kanko o wi o dartani jawdi seeɗa de o wi wana kanko o dartani jawdi seeɗa o yiɗi ko jawdi kewdi o wi jawdi kewdi dadade darta jawdi o wi dadade darta jawdi wona jasre o wona jasre wona wonde neɗɗo yiɗa diine wona neɗɗo yiɗa diine so jawdi dartaka heeɓa so jawdi dartaka heeɓa ay hunde fewnetake o wiya hunde fewnetake o wi kono o wi kanko o wi kono kanko o yahata o wi o yahata koye dartude dartude teddungal teddungal laslingal laslingal e magdimmo assali o wi teddungal ngal ɗajjugal famre jogingal ɗaɗol jogingal ɗaɗol enen ɗo gonɗen ɗo gonɗen ɗo teddungal gongal ɗo ngal gongal ɗongal angal jogii ɗaɗol ngal jogui ɗaɗol mangol eɗen gandi mawɓe wonnoɓe ɗoɓe mawɓe andaɓe mawɓe ne ganda ha e rewnoɓe wi hemɓe ha rewnoɓe hen ha e arɓe hande ha ɓe e arɓe hande ɓe ɗum noon sa yiɗen kala ɗum ɗo o wi ceerno wi sayna haale ɗum ɗon e haale leñol ngol kala ɗo goɗɗo ɓe gonnoɓe gaari leñol kala ɗo wonno ari ko diwara ari fof ari ko diwara bamako ari bamako ari hayɓe garani o wi hay fof bangi fof ari haymo arani haymo arani ma filme ma filme jomum yiya jomum holle ɓeyda dadugal o ɓeyda dadugal eyo tinnoɗe o wi on tinno e mawɓe ceerno wi mawɗo so ɗo gacci ɗo ɗo ɗacci ɗo ko ɗon suka hani dadade suka hani ɓamtude sa ɓurtinani sa ɓurtinani watan manki tan mankino o wi neɗɗo o wi neɗɗo heesi aɗa wuuri o wi ɗon ɗaɗa wuuri hajuji ma gasata o wi hajuji ma gasatade ala ala hajuji ma gasata wa malmar ma damat husasatu nafsihi wi ɗon ɗum neɗɗo ene heddi one foofa bi mudiriki atrafil huɗubi o wi o heɓtata kaddi hajuji makko dendagal alhaji mum wontani wonnani heɓta hajuji mum wala aali o raɓɓiɗintako o wala taraɓɓinino kadi a heeɓi hikka galle o wi hayɓi hikka galle a mahi galle mahi galle ko fayi ko ma goɗɗo o wi ko fayi ko ma goɗɗo a janggi hikka oɗo fannu a jangi hikka oɗo fannu a janggi ɗum ɗo a jangi ɗum o fayi ko janggu fayi goɗɗum ko janggo goɗɗum wata raɓɓiɗi noon toujours famɗu yimɓe heesi aɗa wuuri ɗon aɗa heddi wuurde sa mahi galleji ha tampi sa moyi galleji ha heewi dartu kolaɗe tinno dartu kolaɗe ko noon aduna ardi o wi noon aduna ardi yo Allah won ballo Allah won ballo no tinnoɗen o wen tinno awa almuɓe o ceerno wi almuɓe on jarama jarama on barkinama barkinama jangoɓe o wi jangoɓe e janguinoɓe jangguinoɓe e walloɓe no jangde nde jangguire hunde nde jangira ɓen fof jarama ɓe fof de jarama fofo ene e leñol ngol ɗo ɓe fof ne nden leñole ɓe janggani ɓe janggani kono kono eɓe dadi eɓe tiiɗi eɓe daɗi ha tiiɗi eɓe balla jangoɓe no janguiri no janggiri sa walli gollowo golle no golliri golle ɗe golle no golliri golle ne wayno an golli ɗe wayno an golliri ɗum noon ha hande ɗum noon ha e jiiɗa junnade ceerno wi juuɗaji yiiɗaji junnade enen fof o wiyanen fof ɓeyden tinnare ɓeyden tinnare e hitande arore o wi hitande arore so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi yo ɓurdeɗo ɓurdeɗo yo ɓurdeɗo e goto fof heblo goto fof heblo goto fof so hooti tan so hebli so hooti joni tan yo fuɗɗo heblade fuɗɗo heblade ko fayi ko so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi yo fuɗɗo heblade fuɗɗo heblade no ardi ko fayi ko so Allah jaaɓi so Allah ne hoddiri non tan de so Allah ne hoddiri Allah newni yo Allah won ballo jaafo ɗon e jaafo ɗon jarlo ɗon allahumma salli ala muhammadin wa sallim joni noon kamɓe koye mabɓe ceerno wi kamɓe koye mabɓe leñol ngol leñol ngol ɓe ɗacca hakke ɗaccon hakke ala mo disnimi ala mo disni ala mo ɓamdumi ala mo ɓamdi e kaɗo haala e kaɗo haala ha hande noon ha hande noon en nani ɗo weɗen ɗo e juuɗe mabɓe non tan dañiri mon kala e mabɓe joguiɗo konngol jogiiɗo konngol ne wawi kadi kañumne ɓeyda hen wawi ɓeydude ɓe jaafo jaafo ɗon allahumma salli ala muhammadin wa salli sallim ala sayyidina muhammadin wa sallim yo Allah hokku en rontinde qur'ana Allah rokki en rontirde qur'ana ala de ko nafata ala fof ko nafata e dow leydi ndi e dow leydi Allah he e aduna he e aduna he ko fote qur'ana fote qur'ana tinnoɗen no feewi o yantinno no feewi tinnoɗen e janggoɓe qur'ana en jangoɓe qur'ana tinnoɗen e jangguinoɓe qur'ana ene jangginoɓe qur'ana batten haqqillaji koye men battin hakkillaji e koye men e janggoɓe e jangoɓe kamɓe bandiraɓe men ɓeɗo kamɓe bandiraɓe men ɓeeɗo e wuuro men ngoɗo o wi wuro ngoɗo galle oɗo galle oɗo leñol ngol ɗo leñol ngol ɗo enen fof ken gotum o wiyanen fof de kam gotum ɗum ko jippul islam eɓe tinni no feewi o wi tinni no feewi eɓe mbaɗi fodde no feewi mbaɗi fodde no feewi tinnoɗen enen heddiɓeɓe o wiyanen ni en tinno no feewi enen heddiɓeɓe ene heddiɓe yoɓe gonan en darogal yoɓe gonan en daroggal dartinoɗen jiyanen dartinɗen jiyamɓe koɓe gollata ko koɓe gollata ko enen ne etoɗen gollude hono mum anene eto koɗen gollude hono mum l'islam ene jaɓi ɗum l'islam ene jaɓi ɗum ɗum wona hasidagal l'islam jaɓi ɗum wona haasidagal ñemben ñambude moƴƴere wona wona hasidagal haasidagal yen gandu o wiya gandu kamɓe de ɓe tinnima o wi kamɓe de ɓe tinnima Allah tan jogui jobdi yo Allah yoɓ jobdi Allah yoɓɓe
yo Allah yoɓɓe yalla yoɓɓe ɓe jiiɓe gila Bamako o wi ɓe jiiɓe gila Bamako noɓe nangodiri noɓe nangodiri toon eɓe goni hunde wotere toon hunde wotere e pewje feere wotere pewje feere wotere eɓe haala goota haala goota eɓe pewja eɓe pewja no ɓe potata ardude ga wuro ga ardude ga wuro ga ɓe tinnima e suudu baba tinnima e suudu baba ko ni tan hani wayti ko ni tan hani wayde ni tan enen fof kande en tinnorade ni tan anen fof kande tinnorade jinnaɓe yaaɓe rontuɓe ɓe dontiɓe o wi jinnaɓe yaaɓe ɓe dontiɓe ɓen de pewni ɓen de pewni ɓe lewi gese ɗe ɓe lewi gese ɗe ɓe lori leɗɗe ɗe ɓe lori leɗɗe ɗe ɓesnode ɗe jibinama o ɓesnoje ɗe jibinama hande wiya ko yoɓe gar ɓe ñaama ɓesnoje ɗe ngar ɓe ñaama bogga ɓe ñaama ɓesnoje ɗe ɓesnoje ɗe ɓe golli golle maɓɓe kamɓe golle ɗe kadi ɓe acci kamɓene kamɓene kamɓe tan ɓe mbiyani eɓe ñaama ɓesnoje ɗe kamɓe tan de mbiyani eɓe ñaama ɓesnoje ɗe kamɓe ɓesngu ɓe mbi eɓe ndenda e bandiraɓe julɓe denda bandiraɓe maɓɓe ñaamde ɓesnoje ɗe ɗum ɗo ko yettore Allah no fewi tore Allah mawde ete kamɓe o wi etene kamɓe eɓe dontini ɗum eɓe dontini ɗum saabu e rendo maɓɓe fof sabu rendo maɓɓe fof a yiyan ayyan eɓe corni hen sukaɓe ɓe yo sukaɓe ɓe pertu guite mum en daara koɓe gone wadde ko ɓe corni en sukaɓe ɓe daara koɓe gollata ko kañumen en mbawa ñammude ɗum sa nani sa yi duɗal o wi sa yi duɗal e ngal huɓɓa angal huɓɓa ko leɗɗe cewɗe e leɗɗe ɓutte ndendata duɗal huɓɓa leɗɗe cewɗe ɓutte ndendata duɗal huɓɓa leɗɗe ɓutte ɗe leɗɗe ɓutte ɗe so ɗe ɓooyi huɓɓude soɗe ɓooyi huɓɓude cewɗe cornaka hen cewɗe cornaka hen so ɓooyi tan ɗe ñifan so ɓooyi tan ɗe ñifat kamɓe mawɓe ɓene o wi kamɓe mawɓe ɓene koɓe mbaɗata ko so ɓe ɓooyi wadde so ɓooyi wadde sukaɓe dontani less maɓɓe sukaɓe jangginaka ɗum dontani less maɓɓe tan less maɓɓe so ɓooyi tan firtoto ɓooyi tan firtoto wata Allah hoddir ɗum wata Allah hoddir ɗum yo Allah hokkuɓe yalla hokkuɓe kene ronta ɗum ɗo ronta ɗum ɗo taw koko iwe maɓɓe taw koko yewe maɓɓe en ñaaguimo ɗum Allah jom subhanahu wa ta'ala kamɓe ruttiɓe ɓe ɗum woni jinnaɓe ruttuɓe ruttiɓe ɓe ruttiɓe ɓe yo toon moƴƴamɓe to moƴƴuɓe maɓɓe hande de ɓe belti hande kadi ɓe belti ɓerɗo ɓe ɓuuɓi ɓe juurama ɓe juurama ɓe janganama qur'ana janganama qur'ana julɓe foof beltima julɓe fof beltima yo Allah weltin en yalla weltina en yo Allah tabitin ɗum ɗo e wuuro he ɗo e gure he yo Allah tabitin ɗum ɗo e wuuro he yalla tabitin ɗum ɗo wure he yo Allah tabitin ɗum ɗo e gure men yalla tabitin ɗum ɗo e gure men yo Allah tabitin ɗum ɗo e julɓe yalla foof tabitin ɗum ɗo dendagal nokkuji julɓe ngoni fof so julɓe ne jiya ɗum ɗo tan julɓe jiya ɗum ɗo tan ko weltare ko weltare mawde yo Allah weltin en weltin en allahumma salli ala seydina muhammad wa sallim on jarama beltanama e ko jokki ɗum du'a woni hono ko waɗa du'a waɗanama wuro ngo waɗanama laamu ñoro fuufu waɗanama alsilaami en fof ɗo goni hertindade dow pulako aduna o e leydi meɗen ndi torraji gonɗi e leydi meɗen ndi hande ɗi jeggitaka e ley oɗo du'a no jaam e deƴere wartirta e ley leydi meɗen Mali ndi nenno du ɗo pullo woni fof nodda ndu waɗa se du'a o fewtina e muɗum yalla na heɓa jaam hakkude Fouta e Gao na hakkude Dakar kañum e Sokoto fulɓe ɓe fuu du'anama e ley oɗo du'a leydi meɗen ndi du'anama sanne sanne tiiɗallaji gonɗi hen ɗi yalla ɗiɗo tiiɗallaji ana kuncito ƴeewen no wakkati du'a o nde waɗande بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الصاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوتي من السهو والنسيان أو تحريف كلمة أو موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما زلته أو ريب أو شك أو تأجيل عند تلاوته أو كسر أو سرعة أو زغ اللسان أو وقوف بغير وقف إدغام بغير مدغم أو إذهاب بغير بيان أو مد أو تصدير أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فكتبه منا على التمام والكمام والمحذب من كل الأهان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبصارة والأمان ولا تختمنا بالسر والسقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا وتقبل منا يا أنه من القبر والكسلان ومنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البعث بعد رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسكل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا في الجنان في الوسط الجمان
وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان أستجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعدنا جميع كما سألناك به في السر والإعلان وزدنا بفضلك الواسع بجودك وكريمه يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد شاهد بالشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا ورفعنا بالقرآن العظيم وباركنا بالآية وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم غيرنا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلقة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم أجعل القرآن في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن أدخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضل القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم أرزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء. اللهم أرزقنا بالألف أرفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال زكارا وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين صناعا وبالسين صفاء وبالساء صدقا وبالضاد دياء وبالطاء دحارة وبالزاء زفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاها وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وبلام لطفا وبالموم موئزة وبالنون نورا وبالواي وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما ترونه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحاب رضي الله عنه أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومصائرنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيد وجوهنا يوم البعث وآتك رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات
وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم هدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سنان وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين آمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين آمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تحفظنا بها من جميع الفتن والمحن بحفظك يا من قال فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتظروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم أنا ذلك من الشاهدين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت ويقول رب لولا أخرتني إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى ويمارونه على ما يرى ولقد رأى نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله. Bon, on est venu ici pour fêter l'Ashura dans notre village ici. Bon, ce qui nous a motivés à venir faire l'Ashura ici, on a vu que venir fêter l'Ashura en famille, de bien connaître le village, de connaître là où nos parents ont fait leur enfance. Cela nous permet aussi de faire des nouvelles connaissances, de voir des parents qu'on n'avait pas vus depuis des années. Cela aussi nous permet aussi d'avoir des bonnes idées avec les gens du village. Bon, ça donne beaucoup de sentiments de voir là où tes parents étaient. Nos parents ont vécu leur enfance, cela nous permet, même si on retourne à Bamako, d'encourager les autres qui sont là-bas et les conseiller vraiment de venir faire un tour au village. Bon, j'appelle tous les membres de nos villages voisins, de Nyoron du Sahel, de revenir au village une fois par an, de venir faire un tour au village, de voir les tombes des ancêtres, de voir la famille, de voir ce qui se passe dans les villages, de voir les problèmes. Cela nous permet vraiment d'investir ici. Parce qu'une fois là-bas, étant à Bamako sans venir ici, on ne peut pas connaître la réalité qui se passe ici. Mais étant sur terre, on comprend vraiment beaucoup de choses. asaran ɗo rowani min gonin ɗo rowani min garin ɗo min jii aw hitande fof woni koye ɓoydade yuɓɓude e fewde hande vraiment alhamdulillah ɓeɗo belto no feewi ha tengtami minen mawɓe par ce que so wona mawɗo duuɓi hande ɗo koye mawɗo enɗam wona mawɗo duuɓi semme hande mais koye mawɗo enɗam banggal enɗam min hecci min hande woni mawɗo maɓɓe fof koye kono artu kam ni yettore Allah mawde wonande kam mino ɗum ɗo kay alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jotta Allah. anne amen majjum tan ko wurtinde enɗam amen e wurtinde diine e jokkude enɗam arde ɗo kadi sa juuro maaɓe amen wonɓe ɗo ɓe maaɓe juuɓe fof wonɓe ɗo juurare ɗumen par ce que janngara e wuro gadda doole ma gadda jawkal ma ko joguiɗa seeɗa
ko peccida pecce hakkunde ma e bande en bo ñamdon jardon yoɗon jewton bo ɗum min tiiɗi ɗum galluji men moƴon mbiyata galluji ne mbiyata guure moɗon tiiɗi to men to min gara ga min jii min gartir haqqillaji amen min jiiya bandiraɓe amen wonɓe ga min jiiya noɓe goori min jiiya noɓe jooɗori komin mbawi wadde ko min mbawi wadde ko min mbaɗa duwaw hen komin gara alhamdulillah min juuro maɓe amen a yi an hoorema joni en jeehi bammule en janggi ayeje qur'ana en juurima en du'ima maɓe fof wonɓe to yo Allah yaafo ɗumen yaafo men enen koye men yaafo kala mayɗo julɓe ɗum woni aduna o fof ɗum ko hunde mawde minen wonande amen ɗiɗo oɗo anni min ɓami o komin garu ko hawrini yimɓe sanne par ce que ɓe jii fen ɓam ɗo mbi ko minen goni kay koɓe gandi fuɗɗade ɗum e nder ñooro leydi ñooro artude haran ko lewru mawdu wonno wonde diine wonde julɓe ko haran ko lewru garanuru e hitande de julɓe bo min gani ɓami anni min gara hitande fof par ce que haran kadi sa yi min garata taske en ene ɓitti korke en no ɓitti min jii taske min jii haran o noon ena yimɓe ne jogui tammu garon on ngala heppere ruttitade batte julde oɗon jogui tammo garon jotɗon balɗe ɗiɗi balɗe tati balɗe nayyi jiidonde bandiraɓe mon ñamdon jardon duwoɗon ɓe jangi qur'ana joni en mbaɗi silkiji qur'ana laabi ɗiɗi laabi tati en mbaɗi sadakallahu laabi ɗiɗi en du'ima almami oɗo yino du'ori e haalaji barkinɗi kaalaɗi o Bocar Alpha haali ko yino way barkinde ɗum tan woni ko min dartata hen moƴƴere wuuro ngo e moƴƴere ñooro fof e moƴƴere Mali fof moƴƴere aduna fof wonande julɓe herango joguima fewde suudu baaba ɓe jii garɗo fof yii himo arani kadi ɗum ɗo ko wonande hollude suudu baaba no ɗum worli ɗum ɗo yoɓɓe min sukaɓe men ɗo gui Côte d'Ivoire giwi Amérique min puɗɗode ko minen tan Bamako naɓe garno hay ɗum min garano ha heewi ɗimmogol min gari ha heewi Côte d'Ivoire naɓe garani joni Côte d'Ivoire naɓe gari ha heewi Amérique naɓe gari yimɓe aɓe guiya Amérique gari Côte d'Ivoire naɓe gari ha heewi ɗum ɗo min jiiɗi hitande foof ko yo ɓeydu yo min jogo hen pellital par ce que enna hunde fof ko pellital hunde fof ko anniya saɗa anni ko moƴƴi noon Allah ne heewi wallude e moƴƴe anniya ma miɗen ero suudu baɓe ɓe tinno min jaggodira min ballodira min jaggodira in neɗɗo hay hunde wonani sa miɗen mbiye semme ma duweɓe kawral min ñaagui min kawru somin kawri hay hunde min donkata son kawrani hay son goni ujunnaji sappo ñala ko mbawɗo min ñaagui mbeɗa ero suudu baaba kawral kaltigal min jooɗo min kaltida min pewjida min gummuɗo min joddo ɗum woni ko ñaaguima suudu baaba hande mbeɗa ñaago Allah yallah ɓeydu ɗum ɗo ha heewa okamen balɗe juuɗe battane moƴƴe okamen wallodirde bo ko waɗa ko no jiirumi ko hikka ko min jiimi gila hunde nde nde fuɗɗi hitande fof ne wayno hunde nde nde woni koye ɓeydade yaade yeeso rawane raftane nde ɓuuri raftane nde hikka ɓuuri rawane hunde nde nde weeli min par ce que nde woni koye yaarude yeeso hono no babam gorko o wiruma ni min keeɓi arɓe ɗo ene jaare duuɓi 50 ɓe jibina ko Côte d'Ivoire ɓe gari ɓe gimmima Côte d'Ivoire ɓe meeɗa yi Mali ɓe gari Mali ɓe gari ha ɗo ñooro ɗo jottima ha nde ɗo Sinthiou ɗo on ko hunde nde nde weeli min ha no feewi won sukaɓe amen jibinaɓe keeɓi duuɓi 45 ko Amérique ɓe gonno ɓe gari ɓe giwi Amérique ɓe gari ha ɗo ɓe mbaali sababu nde mayde nawtiɓe sana ɗum ɓe garanno ɗo ɓe daro ɓe kaala peut être ɓe kalanno hay anglais américain en nana par ce que toon ɓe jibi ɗo ɓe jibina ko toon ɓe mawni ko toon ɓe jangi toon donc miɗen belti hen hunde nde ko hunde welde amen ardiɓe ɓe ene moƴƴini ardogal mumen par ce que kala ko min kollotiri mabɓe min kokkat min hakkillaji amen minen min kokkaɓe hakkillaji amen et puis min pamodira e dow hakkillaji ɗi hunde nde ko hunde welde amen ha no feewi et puis ko min gimmanino ko kay ne wayno min keeɓi min gimmanino hunde nde ko yonde won sadak leñol ngol Allah waɗi min ko min gimmi ko min puɗɗi wadde ɗum ko min jiiri ɗum yaari yeeso ɗum nafi leñol ngol accident ji e hundeji ko waɗanno Allah faabima men darni hundeji ɗi fof vraiment min beltani hunde nde ha ɗon haaɗi hunde nde ko waroyta mbiɗe ko min jii hen kay miɗen ɗamini ma ɗum yaaru yeeso par ce que batte hoɗum min ɗamini ɗum yaara yeeso sukaɓe amen jibinaɓe Amérique jibinaɓe Côte d'Ivoire jibinaɓe Bamako ɓe meeɗa yi fuu so ɗum ari eɓe ɓuuri min minen jibinaɓe ɗo ɓe jogade courage eɓe ɓuuri min weltade e garal ardgol ɗo ngol donc vraiment miɗen ɗamini kay yeeso amen e caggal amen miɗen ɗamini hunde nde mande yaaru yeeso miɗen ñaago Allah kadi yo Allah wallu min hunde nde nde yaara yeeso par ce que hunde nde ko ɓamtude leñol ko jokkere enɗam arde juuruɗa jinnaɓe ma gara jiyaɗo mama lelno gara jiyaɗo jaata leeli an hoorema a heɓan hakkille jiya miskineɓe ma ganda jaka wona Bamako tan woni wuuro ganda jaka aɗa jogui bandiraɓe ko miskineɓe ene caggal ma sa heeɓi aɗa hani nafde ɓeɗo par ce que ɓeɗo eɓe jurmini eɓe kaani nafede
bo ɗum fof ma sukaɓe ɓe keɓa hakkillaji ngara mbaɗa ɗum minen kam ko ɗo min jibina ko ɗo min mawni wonko min gandi hen gila min jahani mais jibinaɓe Côte d'Ivoire jibinaɓe Amérique ngari jii kañumen koye mumen beltima e garal ngal rawane arɓe rawane ɓe hono mum laabi sappo ari hikka donc miɗen ɗamini Allah e wonde moƴƴo hunde nde mande yaaru yeeso e bandiraɓe fulɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV caggal oɗo du'a waɗama en keɓodira e sagiraɓe meɗen hewɓe landinaniɓe ngal ɗo kawrital iwde nde ngal fuɗɗi warde hande en kolliti wiide hikka woni duuɓi tati eɓe gaɗa oɗo golle hitande fuu ɓe ɓuuri seeyo e majjum en landodiri e maɓɓe keɗoɗenna yoga e mawɓe maɓɓe ɓe landodirɗen jokkinenna hen sukaɓe maɓɓe iwɓe fa leydi Côte d'Ivoire ɓe suneteɓe yiide ɗo jeeya ɗo ɗo mamiraɓe muɓɓen jeeya illa hecci keñe fa hande ɓen fa leydi Côte d'Ivoire iwi warde keɗoɗenna ɓe fuu goto e maɓɓe koɓe kaali e dow oɗo alahaali e erago maɓɓe du fewde fa hande e leñol pulaku ngol fewde fa hande e wuro Kolomina ngo ɓantare muɗum yirwere muɗum kawral muɗum diina muɗum hono no worri ɗo hande ni yalla e ɗum ɓeydo ɗum yirwa ɗum yaaja fa ɗum jotto ɗum huuɓa laamu ñoro o fof ɗum huuɓa leydi Mali ndi fuu kawral e deƴere ko woni ɗo ko e yirwere e ballodiral e jokkodiral en ɗan ko woni ɗo ko yalla na huuɓa e leydi meɗen Mali ndi fof keɗoɗen nan koɓe kaali hen ko ziyara harano ɗum woni ko addi kam mais ɗum e nder ɗum wonko jimi ɗo enam rokki kam hay courage arde joɗaɗo golluɗo mbiɗa wawno arde zaro mayro zaro pendant 3 fois wuro Mango to enam sare min gari hitande wonde min puusal woɓɓe ngara min ɓeydo jaggodirde mais wonko jimi ɗo enam lawol ala on devait faire un effort wadde lawol de face jusqu'à ici tawa taɗiɗi arde gaynam wona ndungu ko ceeɗu tu peux venir sans problème minen ɗum minen ñaagui Allah lokkamin bawɗe hakkillaji moƴƴi lumtinde mawɓe enen kadi miñiraɓe hen ɓiɓɓe min gara lomto amin kadi ɗum woni protége amin bon min weltade vraiment y a pas limite à chaque fois ta arima weltade ɓeydode yaade tan à chaque fois ta ari kadi a yiyan hundeji goɗɗi a nana inde mawɓe woɓɓe guila wuuro to a meeɗa yiiɓe gara jiiyaɓe hen ɗum e bandu men tinnoɗen ndewene mawɓe men miñiraɓe men ndewa men jaggodiren enen fof ten gootum ɗum ɗo ɗum waɗama joni e nder duuɓi tati eɗen ñaagui Allah yalla nawru ɗum yeeso ewa hay hunde addaniɓe so wona hande no wawi wadde caɗele e mettude arde so wona arde juurade jinnaɓe meɗen ay bandiraɓe meɗen ay sernaɓe meɗen ay waliyaɓe meɗen ewa foof ɓe calminama ɓe juurama ɓe duwanama ñaganimaɓe Allah moƴƴere ñaganima dendagal leñol ngol moƴƴere awa min barkino kadi minen kadi dendagal sukaɓe meɗen rewɓe meɗen ko wayno ɓiɓɓe meɗen ay e baɗiraɓe meɗen ha yetto taniraɓe kala dendagal julɗo dewɗo hen e fuu ɓe calminama ɓe duwanama en ñaagui Allah yalla nawru golle ɗe yeeso Allah rutinir ɗum caggal yo Allah faabo en faabo julɓe kala yalla waɗan en yidde men haɗan en ko gañƴen ha sukaɓe ɓe tinno ko sukaɓe goni jikki leñol mawɓe kam ko mawɓe tan ewa noon kam ɓe sukaɓe wonɓe jikki leñol ɓe tinno no feewi ewa tinno ɓe nanggotira ɓe tinno ɓe ballotira gati so yimɓe nanggotirani ballotirani ala ko mbawi fewni sa nani leñol fewni hunde tan ɓe tinni ɓe nanggotiri ɓe tinni ɓe ballotiri ɗum noon dendagal leñol ngol e sukaɓe pour tinno nanggotira ballotira surtout ko woni e dow koye men enen fulɓe eɗen kani tinnade kaɓoɗen ɗum ha no feewi gati kaɓoɗen ɗum ha no feewi gati jiiɗen ko hunde kadi eɗen pota haɓade yettima ɗe eɗen daro eɗen kaɓo ɗum yo ballal Allah woni men wona e dendagal leñol ngol bandiraɓe tedduɓe e tawdaɓe e Pinal TV ɗum wonno ko golle suudu baba woni hono ko waɗano goɗo golle suudu baba ley ngoɗo wuro Kolomina no mbiruɗen ni goɗo wuro Kolomina en jiigo en jii mawɓe wuro ngo en jii sukaɓe wuro ngo en jettiɓe du sanne teddengal e fayda ngal ɓe gaɗani en ko garɗen ɗo ko Pinal TV immi baba ko wari hawrude ɗum si teddengal fu ɓe gaɗani en moƴƴereji ko kanɗe waɗanede fu ɓe gaɗani en jettiriɓe ɗum sanne en jettiriɓe du e tinnare maɓɓe jokkere en ɗam e yidde diina ka yidde du leñol maɓɓe ngol en jettiriɓe ɗum du sanne bandiraɓe tedduɓe ɗum ɗo woni ko kemneɗen hande ɗo ɗo wuro Kolomina en jiima wuuri e jaam